Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu derdiraɓe am fulɓe taniraɓe Usman ɗan Fodio. Mi silmini dow moɗon silminago dina amin dina islama, semtende sey pullo, andal sey pullo, risku sey pullo, pullo mari pulaku, pullo andiraka nguyka, pullo wuykata. Miɗo ƴoñotira on useni wane heɗite. Useni tata jaɓe himɓe wara ɗesta on be kuje duniyaru timmojum. Ɓe senda on be ko on andi dina amin dina islama, ɓe hawta on be dina ko yarata on hiite. Ɓe senda on be derɗiraɓe mon, ɓe hawta on haɓre. Useni kawten ko'e men jogen dina, jogen duro, ngam kanjum kala pullo fu andira. Allah hokku en ndungu e sheyɗu barkantew. Gene fuɗa, regurde moɓa ndiyam, na'i dura, yara hara. Useni bandirawo, to a faami ko mi wi'i, famtunu woɓɓe. To ɓe faami, ɓe famtina woɓɓe. Allah hawtu en dow jam. Tata ɓe soya pulaku, tata ɓe fukka pulaku, ndaren townen pulaku, Allah accu pulaku.